sa beddaji mirago darongaji waɗa kuurangaji sora telfongaji moƴƴi yooɗi mawɗi juma tomin soroji woni dande noddinoɓe yurminima wajifaji findiniɗa e liɓe juulene juma jurɗen rawdaji jatten colen caati ceernama tijjani ba microji kamɓa kamɓe kalɓita e newijuɗe tamma tabsuru no waɗe golwol annabaɓe ne kaale renɓe ɓurana no nduwone baydaji nanggaɗi e juuɗe bisimillah en tabɓe nayitude ɓurani nanna madina kuna suuratina waɗi ko faroji tuta mangoji waɗi dinari ɓe maggo ɓugoji yurmede ko ɗo mongoji mbaɗi janggoje nande cingole waɗi wartaji sériɗi jumaji wiɗi guuraji madina kuna suuratina pete koso koko beelima ɗo ko e mango sambo siñankame boode ko leɗɗe ma madina kuna suuratina wuuro fulɓe sukkugo leɗɗe hurla galle sori soknaɓe en finan ko baji aada biɗa caggal weddiɓe allah keno goto yowtiɓe yami waɗa ceerno loftiɗo madina kuna suuratina madina kuna suuratina mo ferende dina allah male kono comme allah yiɗi yeɗe hoɗi male ma yaafe madina kuna suuratina tugoro buuɗi tum non hefterɓe mo ferende dina allah male ma allah yiɗi yeɗe hoɗi male ma yaafe madina kuna suuratina mo wina limta ɓuuri madina kuna tampat gaynata way kono miijo waye ɓernde gasata to miijoji mbayto e demlode ɓernde ɗo korotan nata bool wey hakkude leydi asmani miijoji kewata ɗemgal haali jobbol pa tampata jogata koye madina manggo mayo ngo horota madina kuna suuri dinan seksiraji dina sincinoɗi pulago note kewal ɓe jotti ɓe alta koye laabi dina peewal o fulɓe ndentende we allah